waɗa men yaha min golloya. Parce que iɗon anndi ni fuu so suttani ko vierge. Ɗini si ɓe jeeyi on ɓe ɓe ko kanko jibiyani. Mi haalani on hammiro ko on jaɓaali. Kono yetta. Habbona. O yo si mi faami, faalanin kon ko mi waɗde haa jaaja ma hannde. Ko ɗum de o haali. Yo si mi faami, a faala innugol. Ari, ari, ari. Si mi faami haala woota, ɗum ɗa ko mi bandi. Mi wala ɗum de. Min ko mi bandi ne. Joom waɗa hima haylo ka. A dande on dede ma sikke ko nawna o jokki ka. Koko boni o jokki. Koko boni o jokki. Ari. Jiwo yahu. Ɓay min satti ko satti mum o satti. Ko nder suudu am ɗo natta. Yahu. Min mi raɗo ta ndo wuram paɗan. Ari bobo am. Ni no honde. Fanko. O watti la mi gore. Ko ɗo ma. Na ko mi ñawdo falda. Kanko kañum. E dari si en nder mi kuusi ɗo. No laba ha, ina laba, no laba ha. No laba ɗo yiɗo falta e milan fala jokko ha. Ene mi ona yaade ari fokkutugo waɗugo dare. O problème o. Ala jokkade ɓinde yaranata lesbien yagal ngal nani. Nani mi jokka. Jokka hoore ɓen to nani. Dare si fof yan mino dimba. E dimbade bobo. Wona arde. A, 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 a. Wala bobo ma boy ma no dimba jokko wayɓe ma. Hara jokkal to rewɓe. Jokko hoore ɓe mi haray lanni. Ɓay ko debbo e gorko tagida. Na debbo e debbo, na gorko e gorko. Si faala kawtal ngal fof wona hoɗum tigi de. Ɓaɗɗo ɗo ko funo e tiggare. Mo inni wona ɗum no wayo accu ɗo. Wona a waɗi wona mi waɗi en fin tawɗen no waɗa. Kono o ɗa kam mi ñawnde. Ko faalɗa o kaññande ko ɗum wattede ɗo. Kaññande nde ari bobo ngo ari. Jokko hajo. Way mi nawni. Naane min ko mi artiste jo moƴƴo boni ɗo baaba. Si Allah jaɓi. Masik. Ah, weltugol. A gayna radio. Ah, non, non, kuma so kiro. Non. Petit. Est-ce que t'as une envie de faire? C'est normal, c'est normal. Ça va, non. Non, non, non. Bon, pardon, te l'explique ma. Pardon. Mais non, explique ma, non. Saga, bon, non. Ko non waɗirten juuɗe e makko. An haa janngo, haa ka yaha o. Wate zengel ma. Ani, a gendarme le quoi. Parce que anndi piiji gono toon sino toon a saliya. An a ari a watti hoore ma ɗum, on tigi ruttoto. Hani, ni na anndi ka yahen tawen ɗo, na anndi ka nanngen mo. Ɗum sala piiwa acca. D'accord. Voilà. Kono faalirɗa o, no haalirɗa noon, en séance. Faami, parce que ino moƴƴira woni o. Natumi ɗum. Déjà, yumira, ɗiɗo. Mi waɗi mi interdit jaɓi piiji ko. Ok. Waɗi violence, ça fait trop mene, trop mene. A faami. Allah waɗi ko fii no moƴƴira wonirde. Kala ko nokkuɗa mi wema. Ɗum woni. Lala, déjà, teni o, jogo mo ga. Faami, jogo mo ɗo. Parce que anndi, so naɓi mo sariya, o heɓa problème ji won to. O ɗo, enen se yajjini en tigi. Oya ruttike, e ñetti, e naadi e laawol moƴƴi won ngol, mi sikki sala mi on ɗo few. Faami. Donc, garna tuni, janngo mi janngoyta, je vais prendre une permission à la direction. Si toutefois on m'accorde, mi aray mi haali, on va aller faire cette mission. Ndaaren, c'est le souci. Déjà, mi alerta ɓeeɗa kadi, ɓe nani. Pas problème, non. Awa. Awa. Vraiment, Frangin, merci vraiment. Non, merci. Bien pour toute la famille. Donc, Il y a pas de problème. Non, déjà, anndi mi wonda e ɗum. Awa, nani, no, no, no. Ok, ah, no, taal, ma nani. Merci beaucoup. Sa yi lan jokkuma depuis ko mi fewndo ko mi tawma to ha fewndo ko wonɗen ɗo ni ni. Ah. Bon, d'abord mi haalnima. Ka ami jam, ami intime. Est-ce que a faami? Ka faamde. Min ɗo, malgré ko feƴƴi kon fuu, tu m'as mal parlé, tu m'as mal classé. Ɓen ɗo fof j'ai accepté. A faami si honno? Parce que na ɗum ɗo adi quoi. Sa faala, a waɗay lan kala ko faalɗa. Est-ce que a faami? Mettata lan mi yiltota ko ɓaawo ma. A faami? He, ko ma sanza, ma sanza, ma sanza. Ɓay ko ma sanza. A tawra ɗum mawɗo ma hay gooto. Ɓe wonɓe mawkude ɗum. A faami? He, piiji goo no ton goy kuddi nanngay goy kono anndi si tawi ara ɗaɓɓutundi. Si a huɗaama, si tawi tun goɗɗo huɗiima hara na kuddi ndin a ɗaɓɓitoyaandi, ɗum nanngataama. Fewtuɓe haalanaaɓe ko woni kon ton. He, tigi tigi ɗum ko won ɗo lan hukkude ɗo, on interrompay lan woni. Ko mbo ƴetama ɗo inna no faala ma jombude. Ko o yaltunoo ɗon inni jombete. Ko ɗum wiɗa? Ɗum ɗon boni. Boni ka. Ɗum ɗon le moƴƴanaama. On ɗon le si ƴettiino ma haray ta vie est garantie. Min kadi wonaa min an tigi ɗi anndi ko nan. Jooni noon hannde kadi si ko miñan ma no mi faamayno. Mais actuellement toi tu es majeur, tu n'es plus mineur, hein. Est-ce que a faami? Donc ko waawɗa décidude o goɗɗo obligata ma fewndo ɗo. Donc il faut revoir les choses. Il faut revenir dans les honnêtetés quoi en fait. Min ko ɗum ɗon mi faala. Malgré tout, mais je suis toujours derrière toi. Ok Sandra. Est-ce que a faami? Ndaari miñan ma hannde, miñan ma ɓiɗike haa o lanni. Au moins ko wonnoɗaa ɗon hari on fof ɗon saɓodaade. E jooni noon ko kanko tun. Jooni mi nani ko haalɗaa kon fof. Si Allah jaɓi mi change. Min kadi wonaa mi forcé e ɗen golle. A faami? Mi won ɗo ni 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 ni, innde an gayni bonnugol e quartier on fof. Mais mi change. Mi nani ko haalɗaa kon. Ah, bon, en tout cas, min ko ɗum ɗon mi faala. Sa ilan jokkuma, moi je te prends comme sœur. Tu comprends? Oui, oui. Faala ya change ɗo. Et puis, arten ko woowi ɗo. Ndaaren so heɓay ko faalama. O ya grand jooni noon ɗon faalama. Min mi yahay mi yewtida e makko. Ah, a faami? Min mi yahay mi ndaara mi yewtidira e makko. Faami? Min noon ko mi innatama, so ari ɗo fi Allah. Min ɓen ɗon tantiɓe ma, ɓe jaɓi, ɓe jaɓa, an jaɓu. A faami? Ɓay bappa ma en no ɗo hiɓe wuuri selde fu si waɗaɓe. Iwanaɓe ka ɓaawo baaɓe. Jooni mi nani fof. Voilà. Mi nani fof ko wiiɗa kon, jooni walla ɗum ɗon. Ok, walla, walla. Jooni so mi yurtede ko yaade ɗe. Ay, ko prof jano wonno. Andi, hena. Ɗo erreur ɗon fof ko ndiro naati ɓe heɓi. Parce que hari mi fonta. Jooni ɗum ɗo, billahi wallahi ko rewni to. Andi. Jaay ma yiɗi yande. Yiɗi an. Kono waɗi. Aɗa ɓe tuya ma fof uddino jaka. Yo labagol yitere. Sa waɗi ɗo liiɓi gite on few, yiide ma wonda hay. Ɗin oɗo kadi. Andi aduna Allah o mo wiwɗa o, jiyo mo wiwɗa o, anti ka gooto ka, jungo gooto. Awan ko wittude ɗi kadi mi watta. Ko noon anti ba? Ay ɗo o, mi weccina ɗo gooto. Mi weccina ɗo gooto. Ɗum haray yoni. A faami ka? Si ɗum ɗon gayni few, Allah walli, hino leeɓi gite ma ɗin no laba ha, a faami ka? Waɗa ma o leeɓi gite ga. A faami? Ko wona wulde? Ko wona wulde? Mi anndaa ɗum ko. Si mi waɗi on leeɓi gite ɗon haa mi gayni, a faami? Et puis ne ɗum ɗon bon ka sala, anndi ko on ɗum. Jagi ma ɗum aduna e lamɗo. So addi, ko koto ɓe leytu alaji. Koto alaji leytu. Mahin to mi sensa. Mahin soode zippo, a faami? Se soodi han en gayni, wattoɗa noon. Hi? Anndi jooni han ngoolere ko wonɗa ɗo worɓe no yiɗuma ha. A faami? So woni ha goɗɗo leer ɗon, hino wooɗi, hara worɓe no faalaama. An kan noon ni na fuɗi ko wuro, ko ni ni hay mi ɓay tugonami gorko, ko ɗum woni. A faami ka? Jooni noon mi naɓete ko worɓe ɓe. A faami? Yaha hange maɓɓe yiwito mi jonnama buuɗi on addanaama. So ɓe jonnima buuɗi ɗin noon ko 5000 ta pakko a paas. Heddiɗi a jonnalal. Jonnama 5000 ko ñaama, soya tike e neɗɗo. A nani? A nani ka nanaani? Hi? Ka nanande? Mi nani. Ɗi toni ma kasi waɗama rouge on vert on hara mi laba ha.